Ardiɗo lesdi Nigeria Bola Ahmed Tinubu wi lesɗe ECOWAS tokkan muyugo ardiɓe laamu soje ha lesdi Niger, lesdi Mali be lesdi Burkina Faso ngam wartingo lesɗe ɗen nder ECOWAS majum. Bola Ahmed Tinubu laatiɗo ardiɗo dental ardiɓe lesɗe ECOWAS andini non on ha yake gidal ngal o waɗidi be ardiɓe agal sojen lesɗe ECOWAS wato ECOWAS Chief of Defense Staff ɓe jarani mo gilla ha fadorde lesdi Nigeria wonde ha Abuja wato Aso Rock. Tinubu ɓesdi wi'ugo anniya amin kanjum woni heɓango ummatore gallure amin rento be tabbitingo ɗo tanki didaɗi lesɗe amin. Ha ragare Tinubu mani ardiɓe agal sojen gallure ECOWAS man be kuɗe ɗe ɓe kuwata ngam tabbitingo rento be de'ende ha gallure nden. Kanko ma yake o wolwanno ardiɗo agal sojen lesdi Nigeria bo ardiɗo ardiɓe agal sojen gallure ECOWAS General Christopher Musa andini Tinubu dow ardiɓe sojen gallure ECOWAS man famri dow kudan ngam wautugo ɓillaji soyde rento ko larani kuɗe saggarle en hawtade be tuccingo laamu demokradiya ha gallure nden. Nonnon bo o andini Tinubu ɓe famri dow yerɓuki sojen lesɗe ECOWAS ko hewti 1,200 yago lesdi Sierra Leone ngam wallitiggo ha wadduki rento be de'ende ha lesdi ndin.